Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe Guel Smart, on calminaama, on njuuraama, on nduwanaama, on ñaagaama duwaaw. Calmini banndiraaɓe fof e kuuɓal, en njuuriima, en nduwiima, en ñaagiima duwaaw. Alors, oɗon njaafne e vidéo hanki o, qualité image o moƴƴaani, parce que ko application o ɓe mbaɗirira noon. Jooni noon, ma en ngartu e makko, kono noon ko par ordinateur wonata. Kono noon hatta ko téléphone, kono koye ordinateur pilmirten, inchallah. Téléphone o mbatten affiché écran, écran téléphone o mbatten affiché e écran ordinateur pour mbaawen filmude ɗum, inchallah. Alors, hannde ma en ngar e gila montage photo haa yetto mbaɗa vidéo, haa wonta vidéo, monta, ɓeyda heen audio fof. So joomum yeeɓi vidéo complet, normalement foti waawde montande hoore mum hakkandi vidéo. Alors, première chose ko poɗɗa waɗde ko ya oɗo application. En mbaɗino heen vidéo ñande, mboɗo sikki oɗon mbaawi mo onon fof. Sa cliqué o udditiima. D'abord mi yalta o laaɓa. Ko ndani o ardata. Clique ɗo e oɗo ciseau. Sa cliqué ciseau o, o arda ndani. Jooni noon ko photo njiɗɗa ƴettude. Clique ɗo. Clique ɗo, ƴetta photo seyku ngoɗo. Alors, clique oɗo ɓuri foftinde automatique o. O ƴettan ma photo ngo, mo application o waɗanta hoore mum fof. Voilà, aɗa wonɗo aɗa winda walla tranche walla ɗum. Voilà. O ƴetti ko cohluɗa ko. Jooni noon won ko ƴetti hen ka sohlaani. Exemple ɗo, aɗa waawi waɗde ni, ifsa ko sohlaani ko. Voilà. Voilà, comme ni. Jooni, sa gayni, clique dow ɗo. Ngel ɗo flèche gongel dow ɗo, clique ɗon. Ɗo, oɗo flèche. O wima, mbiyata aɗa yiɗi waɗde image he fond, walla njiɗɗa waɗde mo enregistré ni. Jooni njiɗɗa waɗde mo e fond. Oɗon ni, aɗa waawi waɗoy ɗum e dow vidéo, wona ko comme image o koye vidéo he jeeya. Kono noon, wona toon paaɗen. Paaɗen ko waɗde image, monta photo, mbaɗda heen son, no haa yettoyo, inchallah. Jooni, clique ɗo, mbaɗa heen fond. So woni aɗa jogii fond maaɗa mo njiɗɗa waɗde heen, aɗa jogii juma ɓoggel, walla aɗa jogii juma mbahe, walla aɗa jogii juma bannge goɗɗo, clique ɗo. Ƴettoya ko photo mo jogiɗa ngo, ɓeyda heen. So woni noon alaa, njiɗɗa ko ƴettude image uji garduɗi e téléphone he ɗi, garduɗi e application he ɗi tan, clique ɗo. Exemple, oɗo image. Jippin photo ngo haa les, sa welam ɓeyda ngo. Voilà, comme ni. Jooni sa gayni, toujours hoto yejjit clique de ngel ɗo pour waɗde enregistré. Wona o. Yafɗo. O gonɗo fin o. Yafɗo de. Alors, o clique ta pour waɗde ɗum enregistré. Clique ɗon. Clique continue. O waɗi enregistré image o déjà. Voilà. Yalto ala. Ya ɗo audio o, ma audio njiɗɗa montude o, ya to makko. Comme WhatsApp. Ƴettu Demba Tall, audio Demba Tall. Clique toɓɓe tati ɗe ɗo gonɗe dow. Clique toɓɓe tati ɗe. Après, clique oɗo partager gonɗo dow. Sa clique partager o, clique change voix oɗo, oɗo en mbaɗino makko ñande to vidéo. Clique change voix o. Ɗum ɗo publicité, nana waɗa seconde, so yettima seconde aji gudda publicité o. Voilà, publicité o uddima. Jooni, en mbaɗino expliqué ñande to ɗum ɗo, ɗiɗo holko nafata e vidéo pour waɗde o, ɗum ɗo oolel en, kurtu kurtu en, nangam nangam en. Jooni an ko normal o njiɗɗa, ƴettu ɗo. Clique ɗo hen o, créer image, créer une image avec une son, voilà. Français o en muusi. Clique ɗo. So woni njiɗɗa ko fodde hoore ma, walla won ko njiɗɗa fodde, clique nani ɗo, pourtant directement, so mi clique ɗo jooni yaltinta photo. Kono wona toon paaɗen, an ko oɗo poɗɗa clique de, bindaɗo galerie o. Voilà, clique galerie. Clique kadi toujours galerie. O adduma ɗo, clique ɗo album, photo mbaɗɗa jooni jooni ngon nani, clique ɗo, clique ɗo, o ƴetta o. O waɗi ɗum vidéo. Wonti vidéo déjà. Jooni, clique oɗo pour waɗde enregistré vidéo. So woni ni tan ne yonma ɗo, a waɗi partage ni tan, ɗum ɗo en mbaɗi hen vidéo ñandede. So woni jooni aɗa yiɗi ɓeydude hen son goɗɗo less, walla wonko jiɗɗa ɓeydude, wonko jiɗɗa windude hen, clique ɗo pour mbaɗa enregistré. O waɗi enregistré. Jooni yaltu. Ƴettoy application mo mbiyanmi goɗɗo ɓurɗo webde e puɗɗotoɗo montage o. Woni oɗo application. Voilà. Inde makko nan ɗon, sa clique o moni. Après duttoɗa, udda ɗum nina, voilà. Sa clique o udditorto ko ni o foti ardude. Walla so ardani ni, daram ƴeew no foti ardude. So ardani ni, sa uddi mo ni o foti ardude normalement. So ardi ni, uddu publicité o. Sa uddi publicité o, clique bic o. Sa clique bic o, an ko ɗo poɗɗa cliquede. Voilà. Modifier la vidéo. Modifier vidéo. Walla modifier, français mum no muusi. Voilà. Clique ɗon. Tidiane Ba mi hume waɗi téléphone aji amen ɗi français, min mbaɗa français. Clique vidéo jiɗɗa ƴettude o. So woni aɗa yiɗi ɓeydude hen vidéo goɗɗo, clique vidéo goɗɗo. So woni aɗa yiɗi ɓeydude hen goɗɗo, clique goɗɗo. So woni fof jokkodirta quoi. Premier, deuxième, troisième, ha ɗo jiɗɗa hadde fof. Kono ala, wona toon paaɗen. Clique oɗo flèche toujours, oto yejjit toujours clique de ɗo pour continde. Clique ɗo, continue. Alors, image maɗa ari e nder application montage vidéo o. Alors, jiɗɗa ko ɓeydude hen son. Clique musique. Sa clique musique, plus goto nan less ɗon orange, clique ɗon. Clique ɗon, plus o. Sa clique plus o, fad seeɗa, yirlo seeɗa. Yirlima, udditirima, ndani joni audio cohluɗa o ala ɗo. Clique ɗo henna. Voilà, sa clique ɗo, o addanma par album. Exemple, min ko oɗo audio cohlumi. Oɗo audio cohlumi min, exemple, oɗo cohlumi. Mi clique ɗon. So mi clique ɗon, yeeso audio o nan waɗi plus togos. Clique plus o. O ƴetti audio o. Joni audio o, il faut clique modifier. Aɗa andi audio no waɗi carré danejo. Clique ɗum ɗo modifier pour wadde modifier, ustude mo. Toujours waɗ 4 walla 3. Exemple 4. Oto yejjit toujours wadde clique de ɗo pour wadde confirmer. Kono haɗa wadde confirmer, haɗa wadde confirmer, so woni audio o jiɗɗa ko ƴettumo kanko fof, ƴettamo kanko fof no woniri ni tan, clique ɗo mbaɗa confirmer. So woni ka jiɗɗo ustude mo, jiɗɗa ko hakku yeeso ga tan seeɗa cohluɗa hen. Ɗum ɗo tan cohluɗa e makko, ɗum. Voilà. Exemple, ɗum ɗo tan cohluɗa e makko. Oto yejjit toujours clique de ɗo pour wadde confirmer. So woni kanko fof no cohluɗa an, ko, so woni kanko tan fof cohluɗa, ke woppirno wori ni tan. Après, kono oto yejjit toujours clique de ɗo pour wadde confirmer. Caggal gustuɗa volume o ha gaynuɗa. Clique ɗo mbaɗa confirmer. Sa waɗi confirmer gayni, audio o ari joni. Joni audio o ɓurtima vidéo o. So woni noon audio, vidéo o ɓuri audio o. So woni vidéo o ɓuri audio o, caggal nde gustuɗa volume o ha gaynuɗa, an clique ɗo copier pour audio o wonta 2. So woni timmani, mbaɗa clique ama troisième o wonta 3. So timmani, mbaɗa clique ama quatrième o wonta 4. So yeehi ha timmi noon ha ɓurti, pour effiger ko ɓurti ko, mami hollon joni. Clique ta ko oɗo. Oɗon gandi déjà ko ɓurti. Ɗo joni didol ngol ari ha ɗo vidéo haaɗi ɗo, haaɗi ɗon didol danel ngol. Oɗo clique ta. Voilà. Sa clique mo kuppat direct, on jii. Oga nani o ala carré danejo, oga ne waɗi didol danel no taari audio bin, waɗi bin danejo. Firti ko mbaɗa ko sélectionnaɗo. Oto yejjit clique de supprimer. Sa waɗi ndani. Clique supprimer. On jii o supprimer. Joni caggal ɗum, oto yejjit toujours clique de oɗo pour confirmude ko golliɗa ko fof. Clique oɗo pour confirmude. En confirmer. Joni, jiɗɗa ko windude dow ɗum ɗo he, e dow vidéo he. Wonko jiɗɗa windude hen. Ƴettu feɗenu ma tan, pooɗa yalta seeɗa ni. Après, clique ɗo, ɗo winda texte. Voilà. Clique ɗon, texte. Jiɗɗa ko windude hen Samba Leɓel. Samba tan exemple. Click oɗo toujours mi haalni on hoto jejjite click demo pour wadde confirmé o. Voilà. Click o waɗa confirmé. O nawi, o fuɗɗi, o nawi AdSense. O nawi ɗum ko fin vidéo. Han sa alam dutna ha yettoyoɗo vidéo o fuɗɗi to. Voilà. Walla so addi ɗum départ ga, par ce que mi yijjiti ruttinde ɗum ɗo caggal. Walla mbatten no duttuɗen caggal seeɗa. Text. Voilà, text o on jii, joni an ƴeewata. An ƴeewata text o to jiɗɗa wadde mo. So jiɗɗa ko supprimde ɗum, click X o iwa. Joni jiɗɗa ko fuɗɗitade, winditade, jiɗɗa ko windude, click toujours text, windu Samba. Alors, joni image o, vidéo, no, bindi ɗi, a yiɗa couleur o wona bleu, click ɗo change a couleur o. Mbaɗam boɗejo, mbaɗam olo, mbaɗam jiɗɗa fof. Voilà. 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 An ƴeewa couleur jiɗɗa, mbaɗam. Couleur jiɗɗa fof, an ƴeewata mbaɗam. Exemple ni joni, goppiram ni. Hoto jiɗ toujours click ɗo mbiɗon wiya click mbaɗa confirmé ɗo. Alors, format bindi ɗi belanima, click bigel dow ngel. Dow bindi he, taro rutto ha jiyon ɗo click ta ɗo. Ɗo, ngel ɗo bigel kala ko jiɗɗa wadde modifié ko ngel ɗo click ta. En tant que banggue bindi ɗi, click ɗo pour mbaɗa modifié. Sa click, format bindi ɗi no mbayni belanima. Ɗo ne waɗi A, on jii nani, oɗo A. Click mo pour changer de format bindi. Sa ala no mbayni, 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 jiɗɗa fof, an ƴewata hol modèle bindi mo jiɗɗa ɗi mbaya. Ni, ni, no jiɗɗa fof, noon ɗi mbayata. An ƴewata hol no jiɗirɗa, voilà. Voilà, voilà, voilà. Ɗo ko sa, so jiɗɗa ko bindi ɗuminina, voilà. Ɗo joni so woni bindi kewɗi taw waɗi pawdirtu quoi. Ɗo an ƴewata no jiɗirɗa quoi. Sikki tan on paami. Comme ni, après, hoto yejjit toujours click de oɗo ko mbaɗɗa fof pour wadde confirmé. Ok, click ha ɗo. Sa click joni noon, bindi ɗi ngari, kono noon an jiɗɗa ko bindi ɗi jaaday, jiɗɗa ko nawde ɗi ga, nawɗi ga. Jiɗɗa noon ko ɗi jaaday vidéo he, ha ɗo vidéo, ha ɗo e fof. Foot ni fiɗen ma tan nawa, fawi fiɗen ma tan hoore bindi he pooɗa nawa, yettima. Joni ɓurti, ko ɓurti ko saɗa yiɗi ittude ɗum, rutta, fawten tan duttina caggal. Voilà, ha ɗo vidéo haaɗi ɗo, gasi ko ɗo haaɗi. Ok, so gasi, hoto yejjit toujours click ɗo ɗo pour wadde confirmé. Voilà, a waɗi confirmé bindi maɗa. Hoto yejjit toujours click de ɗo pour wadde sauvegarde. Pour moftude ɗum. Téléphone waɗa ɗum enregistré. Sikki tan on paami. Click ha sauvegarde. Sa click sauvegarde o addanma ko ɗiɗo qualité image o haalantuma. Joni an, click gonɗo less o, on ɓuri hoyde, ɓuri yawde. Hoto yejjit toujours click de sauvegarde gonɗo less o ɗo. Sa ari ha ɗo. Waɗ sélectionné, so ari, ko exemple tawɗa kono woni ɗo. Exemple tawɗa kono woni ɗo. An ittum mbaɗa mo gonɗo less o ɗo. Sa gayni, click ha sauvegarde. Voilà. Joni fat o yirlo seeɗa wadde publicité. X oɗo so nana yirlo ɗo, so bindi ɗi, so addi X, click X, e publicité uddo, publicité uddima. Déjà vidéo wan noon juutani, waɗi vidéo déjà. So woni jiɗɗa partage de ɗum YouTube walla ɗo jiɗɗa partage ɗum fof, so woni ka jiɗɗo waɗ ɗum sauvegarde, aɗa wawi click ɗo. Déjà omon waɗi sauvegarde e téléphone he. So woni YouTube jiɗɗa nawde ɗum direct, aɗa wawi click ɗo nawamo YouTube. Instagram aɗa wawi click ɗo. Facebook aɗa wawi click ɗo. So woni jiɗɗa ko nawde ɗum banggue goɗɗo, aɗa wawi click ɗo. Voilà, WhatsApp en fof. Sa welaka ɗum fof kadi, aɗa wawi yaltude tan direct après. Sa yalti, ma tawoymo galerie, voilà. Exemple, joni sa yeehi galerie téléphone o, to vidéo ji gonti o, ma tawmo toon. Kanko oɗo vidéo mo mbanmi joni. Voilà, click ɗo, jaaha vidéo, omo woni. Oɗo vidéo mbanmi joni. On wonno premier o, par ce que on jii on ala bindi. On noon ne waɗi bindi dow, sa ƴeewi nan ɗo winda Samba. Ko kanko woni mo mbanmi joni o. Voilà. Sikki tan on paami. On calminama, on juurama, on donama, on ñagama to. Après ma en gartoy ñande wonde vidéo, holno nanirta mo e Facebook, non, holno nanirta mo e YouTube, inchallah. On beltanama.